il faut mbaɗa ham comprendre Leila ɓernam de welani haydar komi jogui probléme aji te probléme aji foof ala ɓeddo ɗum so wona nenam mbiɗa wurde probléme aji musɗi o instant te mi ala envie haldude mi hay goto ɗum addi mbeɗa wawi saaha no mbayam ni mais an foti wadde mi comprendre Leila sa waɗani mi comprendre hon waɗo komi comprendre mon mbaɗoy mi comprendre yiɗi mi gartira hakkille ma min hoto wat ɓerɗe ɗiɗi mbeɗa yiɗima walla mi yiɗama so mi yiɗanom en gondata ɗo gonɗen ko ɗo e galle he en baldata ta gondiɗen o fof e nder suudu mais no mbimami ni rek horam de ɓernde nde welani déjà Jalika neni guili noddat Jalika sa salo haalde yoni deƴƴu hoto daƴƴata an ko mbadda ko déjà yonanima joni jiɗɗa garde jokkita kam ɗum jiɗɗa Jibril an hoɗum woni probléme ma an hoɗum mbanmami 1 2 3 tan haɗa kam wara e Jalika paye lakara an e Jalika on tampini kam on lori kam mi natti andu ko mburatmi nene naam Jalia min de ɗe balɗe fof hakkilam wonde yinno yaha Fuuta walla mi yaha Mauritanie au moins mi waɗa change air nene mi yaltada ɗum woni hakkilam o saɗo jooɗini stress o ɓurat ɓeydu te an haɗa anndi Jibril woɗɗani ɗo fof te himmaɗo wawi taw walla potton stress ma ɓurat ɓeydu te ɗum watta kam arrange metti nde wonde ɓernam nde suwa gas te an mi yiɗa haɗa kam wiya tout le temps mbiɗa waɗi triste mi waɗanima arrange mi tikiɗa miijunomi mi dara mi yalta moins simi yalti ham waɗi libéré o mi arta simi artino mi ƴeewa projet mo mbawmi waɗ sa ɗum da wonni hakkilam Jalika mi nani ko kalɗa ko kono noon aɗa andi a wawa dañde dow leydi ko ɓuri min bamma galle bamma o a wawa dañde hen banggue goɗɗo to joɗoɗa ha bellitoɗa no poɗɗa wellitorade ni a wawa kadi bawɗo yewtudema ɓattoma ha ɓuuri ko ɓattimami ko hoɗum woni probléme ma hoɗum Jalika ɓuuri kam ha an a yiyata a nanata wona Jalika ñande fof koɗa mettinde ɓernam de Jibril cikkatnomi ko peut être ɗum ɗo so woodi hay an ama samor mais hay dara mbaɗa ko kutiɗomi ni hay holɗum woni probléme ma ha haɗa yaha suudu ganduɗa hay goto ala toon pourtant ñanden ɗo mbimami en jaah dow a jaɓani mbiɗa wonta toon yabbu ko engal ma ha hande joɗɗa ɗe balɗe fof mi yiima mbiɗa nemi ƴewtudo Jibril sawi a yiɗat kam sawi a yiɗa kam a haalanat kam mi anda ceera kam mi yaha lawolam par ce que ayi ɗum mbatta ɗum continta ɗum ala chance goto anani kam ɗo gonmi min goto e suudu he jeewami gummimi mbiɗa gabba dow pour mi yahaga pende yewta kam jimi damal ngal no udditi nan mi tawmami toon cikkuɗa ɗum no weele ɓernde est ce que aɗani ɗum no ɗum kam waɗata hayso wona haydara ƴeewa ko woni koye am instant o Jibril sa kam wawa ɓaɗa jurmiɗa kam a fotani kam tekki metti kam Leila woto yiru ɗum noon min ala intérêt goto ƴettude musidɓe fawde me dow ma hayso wona haydara sah ƴeewe ɓiyam joguiɗa o Leila hoto wat ɓerɗe jamais aɗa sikki mi yiɗama so mi yiɗanom comme no mbimami ni nani en gondota ko Leila heewɗo tawma yayam ko waɗata koye galle o foof aɗa andi ɗo woni e galle he on waɗa ko wela chaque jour pour yidde rek ko welimo kanko o yejjiti kam min kono miijade no mbiɗen yaha Mauritanie walla ne yaha Fuuta min miijam mbo yahan toon nene mi wawi hedde ɗo mette ɗe heeɓi kam kono somi ɗo jooɗimi mi yawta yijjidde au moins ɗon ama yi woɓɓe ma dañɓe mbattini ama dañɓe mo ganduɗa ma wawa wahtade a heeɓe ha jejjita te ɗo sim ɗo woni an haɗa andi Jibril woɗɗani noon fof
te hino wawi taw hinɗo ara ɓuranani kam min de mi yirani noon neɗɗo dañata e dow leydi anani ko ɓuri yummude bamum galle bamma o ɗo jibineɗa ɗo neheɗa ɗo mawnuɗa ko ɗo kadi ndeseɗa so Allah jaɓi ma dañ kadi ɓuri ko dañoɗa ɗo ko sa jaɓani kam te ko noon mbatta kadi so ɗum ɓenni hol fof no jogoɗa waɗande raki mo gandanɗa hoorema ala mo andi so wona an annene ala mo ganduɗa so wona kañum guila ɗum goni kurkari oɗon jaada ha woni sa yihi a woppi ɗum ɗon ma yeewe de annene kalayɗa ko fof ko gonga an haɗa andi rakke kam boni waɗa entreprendre sa woni jaggi ko ndiga te en plus téléphone aji ɗin ɗo mi tampata an dal ko mbiyan mam ko kalayta ko fof ni hen fof excuse jilloɗa yiɗa yomi ya Leila s'il te plaît yafumi s'il te plaît waɗam comprendre ko ganduɗe hooram de Leila te musimgom ala hay noktu goytim ɗum Jalika noon mi wawa ɗum yejjiddi par ce que e bonne voix gonnomi debbo moƴƴum jogui noon debbo kursinde balludemi e gurdamam fin ya woppirem ni joni so noddi ɗum sah jabta sah haaldude yam ɗum welani ɓerde yen kaldu gonga Jibril yoni hode dejjata manne dejjata Jalika jiɗɗa ya tawoy Jalika a yajjittu ɗum mais mi añanimo ka gañɗomi en plus yayma ko fawma ko mittuma par ce que holɗum o addi kam e nder galle o ko ɗum woni ɗe metti aduna de fawma Jibril min mi tampi de nene jaafoɗa kam de kono ragi kam ko naafi ragi wona sehil ragi o probléme aji ɗi o woni ɗi fof ko ragi taki ragi yahat galle makko ko heewi toon fof o adda ɗo ko heewi ɗo o nawa toon min kam haala ragi woto haalte ɗum te Jalika ko wi ko gonga mais Jalika omo foti yaltude o waɗoyo voyage soit o yaha Fouta walla Mauritanie o waɗa changé idée par ce que so woni ɗo o tampinat hoore makko o ummata koye probléme aji en plus ko wima ko gonga Jibril so hawri Jibril no waɗa accumo yaha o change air seeɗa Amadou min namdotomi ko tawi aɗa miijo hoore an est ce que aɗa miijo hoore ma ko kalɗa ko aɗa andi ɗum mo o ne wawi dañde ko ɓuuri min minen e dow leydi omo wawi ɗum dañde galle bamma ko so yeehi galleji janami ko babiraɓe janam ɓe yumiraɓe janam o tawata toon nene Jalika ko tuuba Jalika gurdam ɗo o anda ɗum Jalika accu ɗum o yalta ay an noon ay somi faamima ay sa yaɓɓe a yaɓɓiti mbiɗa andi ko jaɓɓuɗa ko sabu ko min jibinma an ala ko woni yanima fof so wona heɓde suudu an ko suudu tan kalda ko kalda ɗo ko fof ko pourtant kanko yo yah o woɗɗito anani mbawa heɓtude suudu ma oɗo noon wawa dañde ko ɓurimi min e dow leydi ala mo wawi yewtude Mauritanie walla Fouta haw wirto kam ɗo anani min jibinima min wawi yewtidde e makko a faami mo tawoye Fouta walla Mauritanie fode ko yummum janan walla bamum janan ha omo wawi dañde ko ɓuri min minen mir o so yaltani o tampade nder galle tan zéro respect ko ari hakkilma tan laya mbaɗa yahtan adduna nani yeeso ma beddo ma nema o yahani hande o yahani jam ɗo o wonata sara am subaka pinda fof mbiɗa huccita mbiɗa darama omo huccinmama darama ko ɗo gonata enen fof ko ɗo ñoleten sallaje ɗo ñolten oɗo gal jinmi tan ke instant o wallahi azim so tawi hakkude men wawatani wonde mi ala hen probléme goto mi pari pour ƴettude bagage am mi yaha lawlam somi yeehi mami toppito hooram mi toppito ɓiyam mi ala hen caɗele isi kanta joɗade ɗo en chaque jour haɗa mettino ɓerdam nde ɗum mi wawata ɗum nden ko min tan woni ɗo mais joni mi natti won min tan e hooram ayi ko woni ko e am mi natti won min tan te wonko ganduɗa wonta ɗum wadde supporté c'est fini gasi ɗum sebno mbaɗa ɗum hoore ma hen Sourde
Leila, s'il te plaît, yow Leila, yaafum te edda waddimi comprendre min hooram sin sagam wona ni gurdi tan mais sen donki wurde normal tan wonko nenam sugen ko heewi wonko haɗim handi o fotani ɗum haddemi wonko accinimi o fotani ɗum accintemi mais hatta mbeɗa jagguma par ce que a bandam te ɓammi ko yiilade gurnamam an jogi ɗum tottudem on téléviseur am oyɗo jogiɗa kono a wona bolle puyɗa yam s'il te plaît waɗam comprendre. Jibril an fotimi wadde comprendre Jibril min comme tampuɗo guilade ngar meeɗi galle o ha joni mi dañani ɗo ko weeli kam chaque jour e probléme aji kesi Jibril ala komi waɗani pour yo en gon e jaam ñande foof mbiɗen ƴeewa ko welma ñande foof mbiɗen waɗa ko welma mi yi foof isi an haydara ko jiita tan ko jali ka Jibril ɗum wawa continue. D'accord mi mbaɗɗa ko foof mi yi foof Jibril fo jurmiɗa kam wallahi mi natti wawde neɗɗo wonko mbawata hadde e muñgol hayso wona haydara ƴewani ɗe balɗe ayi ko gondumi ko ɓerdam welani min ko musidam ko min tan andi ɗum il faut paama kam. D'accord d'accord mi waɗɗiɗa ko foof inchallah. Kanda kungun dah kun won ma ɗon goto mbaɗa wona an kam ko neɗɗo ma wiine yaha ko ndo ko yehi ko kam ko ɗum won mani ha baba bayi ko yana ha woni kam hoore muɗum min joni holno jiɗɗa mi waɗa baydi so wownimo hoore muɗum ala ɗo wona e dewgal mum wona to joma wona to église fuu ne wawi firtade ko ƴamal tan aɗa wara ɗo hoore ma a ñamata a yarta ko téléphone tan kucciɗa tan teela ano goto aɗa ñawdir ɗum miijoji hakkille ma on deke o wona hakkille mawɗo ko hakkille cukalel joguiɗa oto yejjin noon e kala saaha so debbo mum gorko muɗum ene wawi yiɗa hunde yiya goɗɗum ko ɓuri ɗum ko ɓuri ko yiɗi ko woppa mi sikkanno a yii he aduna he ha dañi hen leçon ko jangguirɗa neɗɗo ha paama ɗum kono noon ha joni ka ana yottaki ɗon ɗum waɗi ɓadade mawɗo moƴƴi ayi woto yejjit jaaɗo arti yiima ruttitina wawi yiide goɗɗo nanto hen baba wona ferade konngol ma baba mbiɗa ko bowo ko ɗaccere kono ɗaccere nde ɗon noon andu tokki koye fittano
allahu akbar ayi ɗaccere koko takki e lekki sa takkirimo ɗum tan ɓullo yad goɗɗum wattu hakkille ma ayi kala takkiɗo e ma sa takkima e muɗum sa takkama taw ka takkuɗo so tawi takkima e ma a takkake e muɗum tedde e kala takkuɗoma ka takkuɗo mo takkema a takkake e muɗum kala nde takkeɗa takkani ɗum noon kanko ko takkunoɗo e ma o takkirima o yeehi takkitoy haajuji ma goɗɗi so takkitimo arti o takkima e ma taw oɗo ana takki haaju ma goɗɗo min ko ɗum jangguinmami baba mbiɗa ɗaccere ɗakkoto koye lekki eyyi ɗakkita beddoɗa yiddino ɗakki koye fittano ɗakkide ɗum tan weddo wona ko weeɓi ɗakkide ɗum wona ko weeɓi ko noon oto yejjit kala ko ɓuuli yorat neɗɗo yo won ko janggi e hoore muɗum saɗa yiɗi fuftinde hoore ma neɗɗo jeeyata hoore mum jeeya fittano muɗum wonani ha welande babam ko haali ko gonga omi jaɓata Allah rek e pende an kam holo neɗɗo sañcorto tan darnira ni hoore ade mimi suusa muɗum mbete annda ɗum ne alta musde hoore nene wona ɗum kaala an a ƴewtidima Jibril ɗe ɗo balɗe Jibril e holɗum Jibril ɗe balɗe ne change de no change i e holɗum Jibril ne change min mbaɗa huule yo taw Jibril hakkille makko wonani e Jalika Jibril so change de kañum andi min de mbaɗa andi tan ko mbiyata momi ko yo toppiro joom suudu makko oɗo ganduɗa ko koriɗo o ɓallo ɗum o takko sara muɗum ɓurmi yiyandemo e wiide ɗo henno mo haɓɓa jeeso omo ñirɓino nene horma yejjid Jalika Jibril yi ɗum ko gila e cukago muɗum te ganda ya yidde ko hettere tagade sora e fittano kala aade te kala mo hettere mum jaksodiri wawata ɗum yejjidde ɗum woni noon ko heeɓi ko Jibril nde kam penda holko ganduɗa e yidde te min ɗum mi miijaki ɗum Jibril miijade Jali kam mbaɗa andi wona ɗum ƴew goɗɗum cikkuɗa min hande to gonmi ɗo neɗɗo wawa haalandemi ko nanmi walla ko jammi so wona wiidemi bayde arti an mbiyata ha hande aɗa miijo waaji ma o agam ne ɗum ko namdal walla ha hande aɗa miijo an jaaɗo mo wiyanima haydara noddatama innatama saytortama anda hoto heedi holko miijotoɗa ɗum penda ɓiɗɗo debbo jogor fulla e hoore muɗum te an mo jiimi o fulla ma e fayida ma ne manki gorko jaaɗo ngol hulluma caggal ne yeehi lawol muɗum holko mbaddata e muɗum aɗa wayno poɗɗa wade joɗata pada goɗɗum Jibril nden jimmi ko jewten Jibril entreprise o a welsinimomo de entreprise wona ni de mais joni ko mbayrata arde ko omo waɗi baissé complètement mi anda ko tagi ko Leyla jagguma toon mi andinta affaire reedu makko ndu peut être wawi taw ko ɗum mais kam ɗum hatta il faut gara entreprise o si aɗa wawi sikkurude ɗum ni aɗa andi hakkille liggoto te liggi hakkillamo deƴani dal gurnamam janggoni mi miijani ni ɗum jogor wayde quoi gon ni Leyla so wima enen jogui ɓiyam kono ummiɗo e séram ele tan ɓiyam ummi e séram quoi on Jalika
fuɗɗima hattade hay somo haalnan yimɓe hay somo hollan ɗum yimɓe mais on fond mi fuɗɗima hattade mi sam rôle ko weltade quoi par ce que ala to min dewdani ala ko ɗum baddani min e makko kono gonga ni nenam wiiɗa neɗɗo waɗa ɗum dépassé wiiɗa neɗɗo en yawo ɗum wa wiiɗa ƴettude neɗɗo aussi mbeɗa fawa ɗum e dow nenam mais kanko o wallanimi quoi aɗa jogor fulla e hoore mum de nene an ko bayde haali ko e ko wi ko fof mbaɗa miijo goɗɗum ko wona baydi baydi ko wima waɗanam ko digi kam ko fof ko wima waɗanam ko e ma rokkam ko ɗum kay nene aɗa andi so totti kam ɗum en galɗat ha dawen ma en te min hande ala mo jiyanmi ala mo nanami so wona baydi te komi padowomo haw ara so wona o ara kay min kay hay mi waɗat hay mi ƴewde goɗɗum allah pour holɗum tan nene yalte kalta ko wi ko ne weli ha maayi kono noon tawde jomum yeehi a andade arta te ko jaaɗo sino ni ene noddanno yimɓe gandata heedi kono mo noddata wiyata ko ɗo gonmi ko ɗo jarata hen ko ɗo kuccumi mbiya aɗa jooɗo aɗa fadɗum aɗa woni ɓiɗɗo debbo o yeehi yo fa lakara an joɗɗa pata goɗɗum min ko ɗum mbimi mi famanima de penda accu miijoji maɗi aɗa andi caggal leydi wona ko weeɓi kamɓe par uruji ɓe liggorto te soɓe kesiɓe jeehi ɓe dañata jot woyani no sénégal ni dawa suba jippuɗa kikiɗi kamɓe ko waktu yo waktu koɓe liggotoɓe te waktu mo liggiɗa fof ko on waktu joɓeɗa ko ɗum tan waɗi ɗum te no gandirmi baydi ni kala nde o dañi temps mo nodda mo haalnami ko woni e dow mum moƴƴi mi hawanakima baydi de kono jaaɗo kam mo yimɓe ganda ɗo woni te gandade arta on kam fadde ɗum wona lawol min kam sa nanani noon a huccata goɗɗum goppa ɗum nde wurtanima e ɗum penda mi ɗamina gaccude baydi joni de fanmi de moƴƴi ɗo ha janggo ha ɓawa janggo fof mbaɗa fadde moƴƴi ɗum noon ha yeeso ko lawol ko feere moroɗa hoore ma nde noon dota yiiɗa jubbi alani ɗum ko gueɗe nayi hen oti waɗanma jubbi nadde sukundu de wiiɗa ko kay joni wonmi koye parde wiiɗa mi warade hoore wadde koye mon taƴi eyi aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koye mi ronki famodirde e siraɓe min koye mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesnani diraga irtaga jibaga irtaga wona ɗum reni dewgal nene ko ɓoyi fof ko goga mi dandi ɗum dewgal fijirta